Allah holli en on nyalawma Allah holli en hande wuse hande ne yahani yettude Allah na non yetta Allah taala taade tidama Hasan al Husayn Allah holli mo ngay yande benima Allah holli mo hande o ari kuma dogal sukabe sai jodo jodo wuse silla biya alhamdulillah yetta Allah mana Allah takay tindema minen de wiya o ko baba minen min kaldoro baba ko jambe wallahi be bi habibu yata ala kala mo min kalduno wi so habibu hakama babiragal o yata parce que hoko be biiru o yata ko dum be jidi yimbe be jida ko mo be jidi ko ko boni hoko hatta habibu arti do do hoko hatta habibu arti wala ko habibu woni sey wala ko saydu woni habibu wallahi so wana nafigi jiddo bonnudo don wala jiddo haldudo don ko wonata hoko hatta sabbi habibu arti madina.